Bismillahi rahmani rahim. Naam. Al-faslu thalithu wal ishruna. Naam. Damal 23. Naam. 23. Naam. Fi dhikri ma lahu sallallahu alayhi wa sallam min al-hayawan. Naam. Ɗo damal jangtoto. Naam. Ko o jogii e haywanuuji. Naam. Lahu min al-khayli sakbun sabhatun daribun. Naam. Sijlun wa tirfun lizazun zul uqali numi. Naam. Lahu, ene woodi nimba. Naam. Min al-khayli, e pucci. Naam. Puccu wiyeteenge sakbun. Naam. Sabhatun. Naam. Daribun. Naam. Ɗum ɗo fof ko innde pucci. Naam. Sijlun ko innde puccu. Naam. Wa tirfun lizazun. Naam. Ɗum ɗo fof ko innde puccu. Naam. E zul uqali, on ko heen jeya. Naam. Numi, en askitina. Naam. Awwalu, arwande. Naam. Ma qad ghaza, ko honiri ɗum. Al mukhtaru, cuɓaaɗo. Naam. Min farasin, e puccu. Naam. Bihi, ko sakbu. Naam. Bihi, ko sakbu. Naam. Premier puccu makko wiyetee ko sakbu. Naam. Nani de? On nguɗo puccu noon. Naam. Fa qul, wi, innahu sakbun. Naam. Fa qul, wi, innahu Naam. sakbun. Naam. Falam tudami. Naam. A ñiŋataake. Naam. A ñiŋataake. Naam. Eey. Falam tudami, a ñiŋataake. Naam. Sa haali ɗum. Naam. Nani de? Eey. Naam. Naam. Nani de? Naam. Kanat, laatiima, lahu, wonande puccu ngu. Naam. Ghurratun. Naam. Ghurratu ko? Naam. Ko danawol. Naam. Ene woni e tiini. Naam. Fellere. Tajiluhu, doɓgol ngol. Naam. Doɓgol ngol. Naam. Zakaru, eɓe jangtiima. Naam. Koyɗe ɗe, siki ndanwi. Naam. Ene won koyngal gootal. Naam. Ene won ɗiɗi. Naam. Ene won nayi ɗe fof. Ɗum woni doɓde nde. Naam. Puccu ngu ko ɗum sifaaji moƴƴi. Naam. Wonande pucci. Alqal zakaru, eɓe jangtiima. Naam. Puccu ngu. Naam. Nelaaɗo ne horsini ɗum no feewi. Naam. A nanii de? Alqal yadayni. Naam. Kanko ko bellitiiɗo koyɗe ɗiɗi. Naam. Firti ko newiiɗo. Naam. O wonaa cattuɗo. Naam. A nanii de? Eey. Naam. Ko maytu, ko mboogu. Naam. Allawni, mbaadi. Naam. Faftahimi, ya faam. Naam. A nanii de? O wi al ghurratu. Naam. Ko bayadun fil jabhati. Naam. Wa tahjilu ko bayadun fil qawaimi. Naam. Talqal yadayni. Naam. Samhahuma. Naam. Kumaytul lawni. Naam. Ma bayna sawadi wal humra. Naam. Ɗum woni mboogu. Naam. A nanii de? Naam. Ɗiɗo pucci fof, kanko sallallahu alayhi wa sallam, Naam. omo jogii ɗumen. Naam. Wardun, omo jogii pucci ene wiyee warda. Naam. Wa zu limmatin, Naam. omo jogii pucci ene wiyee zu limma. Naam. E mirwahun, Naam. pucci ene wiyee mirwah. Summa malawihun, Naam. pucci ene wiyee malawih. Naam. E sarhanun, pucci ene wiyee sarhan. Naam. Ma mandubihi, Naam. wonduɓe e manduba. Naam. Alkhadimi, jaaciiɗo, Naam. on jaawɗo. A nanii de? Naam. Oɗo puccu, puccu njaawngu. Naam. A nanii de? Naam. Baharun, ko maaya. Naam. Ɗum jogii puccu, wiya ko bahar. Naam. A nanii de? Kanko inniri ɗum Naam. Bahar. Naam. Najibun, Naam. ko puccu. Yabubun, Naam. ko puccu. Naam. Murtajilun, ko puccu. Naam. Yasubun, Naam. ko puccu. Addirsu, Naam. ko puccu. Naam. Kad zaduhu, Naam. eɓe ɓeydi dirsa, kad darimi. Naam. Ɓe kon darimi. Naam. Darimi ne ko heen jeya. Naam. Shaha, puccu wiyetee noon. Naam. Lahifun, Naam. puccu wiyetee noon. Naam. Minal ma'dudi, Naam. koye ko limta. Murtajizun, Naam. on heen jeya. Naam. Fa fil mawahibi, Naam. sa ƴeewi deftere wiyeteede Mawahibul Ladunniya, Naam. lil Qastalani, Naam. heen ceerno oɗo, e Imam El Hadj Malick, Naam. e heen o fawi deftere makko nde ɗo. Naam. Eey. Naam. Omo huutiri nde no feewi. Naam. Wadde nde deftere jogaade ɗum nde, Naam. ne waɗi fayida. Zikrul jugli. Naam. Sa yehi to Mawahibul Ladunniya, Naam. ma taw jangtugol ko heewi pucci makko. La tahimi. Naam. Woto weem. Naam. A nanii de? Woto weem. Naam. A nanii de? Naam. Aslu hadhihi al qasida. Naam. Ɗum woni Mawahibul Ladunniya. Naam. Lil Qastalani. Naam. Noon ceerno. Wa ma alayhi. Naam. Ko woni e dow muɗum. Ittifaqun, kawral. Naam. Sabhatun. Naam. Eɓe kawri kay. Naam. Ko aldaa e luural. Sabhatun no woodi. Naam. Daribun no woodi. Naam. Sakbun no woodi. Naam. Murtajizun no woodi. Naam. Summa lizazu simi. Naam. Ya an mbaɗa maale. Naam. A nanii de? O ruttiima e majji kadi. Naam. O addini en ko ɓuri heen ko, ko o hawraa ko. Naam. A nanii de? Naam. O wi sijilun. Naam. Puccen wiya sijil. Naam. Lahifun. Naam. Puccen wiya noon. Naam. Ala wazni fa'il. Naam. Nanani ko ɗum pesirgal. Naam. Lahifi fa'il. Naam. Ko waznu muɗum. Naam. Bima ala sahihi. Naam. Anani de. E ko selli ko. Naam. Ko zizayu. Naam. Nani de. Naam. Nani de. Naam. Sa ajum huto won karfeji. Naam. Ɗo ko daruratu shi'r. Naam. Addantamo hutorade ɗum. Naam. Ala sahihi ko selli ko. Naam. Ko zizayu. Naam. Ɗiɗo ko jeeɗiɗi. Ɗiɗi jeeɗiɗi. Naam. Ɗum ɗo woni ko selli ko. Naam. Bila wahami. Naam. Taw alda e wemɓe. Naam. Alda e juumre. Naam. Lahu ene woodnima. Naam. Salasatu tati. Naam. Afrasin pucci. Naam. Wa ma ulimat andaka. Naam. Asma'uha ille majji. Naam. Fal Munawi. Deftere mi wiye Munawi. Naam. O wi qala za. Oɗo biyeteɗo Munawi o. Naam. Mana ni joni. Naam. Kanko haali ɗum ɗo. Naam. Munawi. Naam. Zartanami. O ya alɗinor. Naam. Ngal ɗo gandal. Naam. Anani de. Naam. Eyyi. Wa sarjuhu. Naam. O ruttimi puccu ngu. O wi hirki o. Hirki o. Naam. Kana laatima. Naam. Min liifin. Naam. Liifi ko kobji. Naam. Lekki tandarma. Naam. Ɗum waɗiri bangeji ɗi. E ulina tawna ɗanna. Naam. Fama ahabbahul khayla. Naam. Ka wis ko yiɗniɓe puccu. Naam. Fa ya busra. Ya busra. Naam. Weltare wodini. Ɗi mustalimi. Naam. Kono nde jebbeliɗo. Naam. Anani de? Naam. Eyyi. Ya busra, ya fawz. Naam. Wa ya sa'adata liman istalama. Naam. Hadhihi al-ma'lumati wa saddaqaha. Naam. Khususan ar-riwayat allati ruwiyat fi mahabbatihi. Naam. Sallallahu alayhi wa sallam lil khayr. Naam. Ko jinnoɗo pucci. Naam. Kanko Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Eyyi. Naam. Anani. Naam. O wi noon, ɗiɗo pucci kalteɗi. Naam. Kanko ballifiɗo o. Naam. Shariha o. O wi an janngowo tedduɗo. Naam. Ya anndu en jeeyi fayidagal jangtaade. Naam. Haywanuji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Naam. E silamaji makko. Naam. Woni jogoram ɗam. Naam. Ko jogoto ko. E comci makko. Naam. Ɗum ɗo, ha ganda. Naam. Wonde kanko, Allah tottimo laamu aduna fof. Naam. Kono o hebbinani. Naam. Naam. Eyyi. No laamɓe mbayanno ni. Naam. Ruwaji ne mbayata ni. Naam. Président ji ne mbayata ni. Naam. Ministre uji ne mbayata ni. Naam. Mudara en directeur en ne mbayata ni. Naam. Yidde dañde e heɓɓitaade. Naam. Yidde dañde ha heewa. Naam. Ene ngujju kaake janana. Naam. Ene ko dañi fof kene mofto. Naam. Njuugo ha heewa. Naam. Ɗum ndendin million ŋaji. Naam. E milliard uji. Naam. Nani dey? E nder banque uji. Naam. Eɓe maha keɓe koɗata. Naam. Eɓe ndendini keɓe ñaamata. Naam. Woni hen taw koɓe wujjuɓe. Naam. Woni hen taw koɓe teetɓe. Naam. A nani dey? Eɓe njara warñeende. Naam. E peuple uji maɓɓe. Naam. Eɓe ɓuuco ɗiɗi e meeje muɗumen. Naam. Eɓe ñammina koreji maɓɓe, ɓesnguli maɓɓe. Naam. Eɓe ngona e neema e nder tuyaji. Naam. Eɓe ne maana ni casino ji. Naam. E nokkuji belirɗi. Naam. Rewɓe yontaaɓe. Naam. Kuɓeeje joɗɗi. Naam. Piscine aji. Eɓen heen. Naam. A nani de? Naam. Aywa. Kala ko heddi heen maɓɓe ɗeɗo jawɗeele. Naam. A nani de? Si gooto maɓɓe maayi. Naam. A nani de? E heewi taw ko kontuji ɗi. Naam. Neɗɗo waɗa compte ne anndi jawdi ndi ɗo jeeyani ɗum. Naam. Waɗa ɗum e ɓiyum walla tanum walla goɗɗum e goɗɗum. Naam. Walla ɗum e inde musidɗo muɗumen. Naam. Woni heen kitta ɓe mbatta ɗum. Naam. Se maayi ɗo toon niilata. Naam. Hay artirde leydi maɓɓe artata. Naam. Yimɓe profitoɓe tan. Wa amma sayyiduna Muhammad. Naam. Rasulullahi. Naam. Sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Fa laysa kadhalik. Bal innahu. Naam. Lamma wallahu Allahu subhanahu wa ta'ala qiyadatal alami. Naam. Wa za'amata ad-dunya. Naam. Wastakhlafahu ala khaza'ini al-ardi wa khayratiha. Naam. Wa fataha lahu al-kunuza. Naam. Wa a'dahu mafatihaha. Naam. Tasarrafa bi adalatin. Naam. Lam yasbiq lit-tarikh an sajjala mithlaha li ahadin. Naam. Hay gooto dañaani ɗum. Kanko tan dañi ɗum. Naam. Wa lan yusajjal mithluha li za'imin aw ra'isin. Naam. Aw malikin ila al-abadi. Naam. Nelaaɗo kene wayni, hunde fof limto. Ke kalte ko ɗo fof, Naam. ardani ta goto. Naam. Duuɓi makko 63. Ɗiɗo pucci kalte. Naam. Woni eɗi kawrani ɗon. Naam. Kene limo. Naam. Sabu ko ɓuri ko en sellude, ko jeeɗiɗi tan. Naam. A nani de? Ɗum ɓuri, ɗum ɓuri, ɗum ɓuri hen. Naam. Eyyi. Aha. Nani de? Naam. E gueɗe kewɗen toon. Naam. Sabu sallallahu alaihi wasallam, hay ɗo ma yes. Naam. Fa innahu tuwuffiya. Naam. Sallallahu alaihi wasallam. Naam. Wa dir'uhu marhunatun inda yahudiyyin. Naam. Fi 30 sa'an min sha'iri li quti iyalihi. Naam. Aw li masakini min atba'ihi. Naam. Ko ñamlino. E gawri. Naam. O jugni toon wutti makko. Naam. Mekeñe. Ndo maayi nde. Naam. Ko nden addiya. Naam. Ɗum firto ala ko yoɓri. Naam. Sallallahu alaihi wasallam. Naam. Sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Fa ya ayyuhal hukkam. Naam. Allahu akbar. Naam. Fa ya ayyuhal hukkam. Naam. Wal mas'uluna. Naam. Ittaqullaha, ngare kule Allah. Naam. Waqtadu bi hadha an-nabiy. Naam. Sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Tuflihu wa tana'amu. Naam. Bil hudu'i was salami. Naam. Wa yudman lakum karasikum. Naam. Wa tas'adu dunya wa ukhra. Naam. Walla wa yadmana lakum karasiyakum. Wa tas'adu dunyan wa ukhra. Naam. Sa wayni poɗɗani waade. Allah difnoma sa lelin ɗanɗa. Naam. Sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Mbatten heen hakkillaaji. Naam. Eey. Naam. Ɗum ɗo ko taaliiga mo ceerno men maanani jooni Mohammed Saïd. Naam. Waɗi taaliiga e kaa ɗo haala. Naam. Nelaaɗo ko ñemtinorgal, yimɓe ɓe moƴƴi ko tiinno. Naam. Qala Cheikhuna Al-Hafiz Abu Muhammad Dimyadi, Naam. rahimahullahu, Amin. o wi, "Fa hadhihi sab'atun muttafaqun alayha." Naam. A nani? Ɗiɗo jeeɗiɗi. Naam. Wa ma alayhi ittifaqun. Naam. Holɗum? Sakbu, Naam. murtajizu, Naam. lahifu, lizazu, Naam. dharibu, alwirdu, Naam. walla warda. Sab'atun. Naam. A nani? Naam. Ɗee ɗoo ko jeeɗiɗi ɗe ngannduɗaa, Naam. seerenɓe fof kawri, Naam. wonde sallallahu alayhi wa sallam, Naam. ɗum ɗo kam omo jogii ɗum. Naam. Nelaaɗo noon, Naam. Wa ayda kana sallallahu alayhi wa sallam, Naam. lam yakun shay'un ahabba ilayhi ba'da an-nisa'i al khayla. Naam. Min al khayli. Naam. Min al khayli. Naam. Rewɓe jawti ko pucci. Naam. Puccu mo horsini ɗum. Naam. Hoccini pour noon Allah waɗno. Naam. A nani de? Eey. Naam. Sabu tawi Annabi sallallahu alayhi wa sallam, Naam. ene jogii wutte muɗum, Naam. ene momto, maanaa ne jooni becce, Naam. puccu ɓe mbi, "Ya Rasulallahi, no aan kam tamsahu bi kummi qamisika, Naam. a ƴetta jonngo wutte ma, Naam. aɗa momtira ɗum puccu ma." Naam. Fa qala sallallahu alayhi wa sallam, Naam. "Inna Jibrila, Naam. alayhi salam, Naam. atabani fil khayli." Naam. Atabani fil khayli. Naam. Wa fi riwaya fil farasi. Naam. Fi imtinaniha. Naam. Wa fi riwaya fi siyasatiha. Naam. No jaggiri ɗum ni, Jibrilu weltaaki heen, Naam. feliri mbo heen ɗum. Naam. O wi, Naam. "Al khaylu maqudun, Naam. fi nawasiha al khayr, Naam. ila yawm al qiyamati. Naam. Wa ahluha mu'anun alayha, Naam. fa khuzu bi nawasiha, Naam. wad'u bil baraka." Naam. Naam. Wa fiddatun duldulun, Naam. addul bighala lahu, Naam. wa ma akhu aylatin yahdihi lil karami. Naam. Wa fiddatun. Wiyetee fidda. Naam. Duldulun. Duldul. Naam. Addu, ya limtu. Naam. Al bighal, mbaami puccu. Naam. Lahu, wonande mo. Naam. Omo jogii mbaam puccu. Naam. Biyeteeɗo duldul. Naam. Omo jogii goɗɗo. Ene wiyee, maanaa ne jooni. Naam. Fidda. Naam. Wa ma akhu aylatin. Naam. Ayla ko wuro. Ayla, joom wuro ngo. Naam. On woni akhu aylatin. Naam. Joom wuro ngo, joom ayla. Naam. Ayla ko madinatun ala sahilil bahr. Naam. Bayna Misra wa Makka. Naam. Fi akhiril Hijaz. Naam. Wa awwali Sham. Naam. Eey. Naam. Sahibul ayla, oɗo wiyetee ko Yahna. Naam. Bun Rawba. Naam. Oɗo rokkiino mbo, kañum ne bagla. Naam. Wal baglu leti. Naam. Adaha. Naam. Sahibu ayla. Naam. Yahdi, o neldi ɗum. Lil karami. Naam. Lil karimi. Naam. Lil karami. Naam. Wa lil karami ila rasulil karim. Naam. Sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Aɗaahu, rokkiima. Naam. Ashamatu. Oɗo woni maana ni jooni habsanaajo. Naam. Najaasiyu. Naam. Ukhra, on tottiino mo kadi. Naam. Mbaam puccu goɗɗo. Kazalika, hono ndaa ni. Naam. Hay Kisra kay rokkiino mo. Naam. Summa min dumatin. Naam. Dumatul maana ni jooni. Dawmatul jandal. Naam. Joomum o. Gardiiɗo o dawmatul jandal. Naam. Wa huwa Akadir. Naam. Akidir, Akidir. Naam. Noon o wiyetee. Naam. Oɗo ne tottiima. Naam. Fala tahimi, woto weem. Naam. Wa qiila, wiyaama. Naam. Ma qiila, ko wiya. Naam. Min Kisra. Oɗo Kisra noon. Naam. Ko haala e mum ko. Naam. Wa laysa lahu sabtun. Naam. Ɗum tabitaani. Naam. A nani de? Kama qiila, ne wiira. Naam. Inda jillatil umami. Naam. Seerenɓe heewɓe kawri. Kisra rokkude mo de. Naam. Woodaani. Naam. Sabu Kisra nde heɓi nde lettre makko. Naam. Seek lettre o. Naam. On kay rokkataama ɗum ɗo. Naam. Ɗum waɗi noon. Naam. Woni seeremɓe. Naam. Riwɓe ɗum ɗo. Wadde noon en paami. Naam. Omo joginoo mbaam pucci. Naam. Wiyaama ko joyi. Naam. Ɓe mbii ko jeegom. Naam. A nanii de. Naam. Amma Ufayrun. Naam. So tawii ko Ufayra. Wa Yaafuur. Naam. E ko wiyetee Yaafuur. Naam. Wa qiila wiyaama. Huma kanji ɗiɗi. Naam. Mutaraadifaani. Naam. Ɓe mbii Ufayra e Yaafuur. Naam. Ko gooto tan wiyetee noon. Naam. Ɓe mbii alaa, gooto fof ko bannge mum. Naam. Himaara. Naam. Bamɗi ɗiɗi. Al Mustafa. Naam. Naam. Alifu tasniya o. Naam. Nen heen. Naam. Wonde jimi salaam ga en. Naam. Waade waɗi himar al Mustafa. Naam. Alifu o waddani tasniya o. Naam. Naam. Nen ɗon. A hay ɗo o itti ɗo. Non kay himaral Mustafa. Naam. Al alami. Naam. Sallallahu alayhi wa sallam. Naam. On lolluɗo. Naam. Himaru Saadin. Naam. Mbabba kadi Saada. Ko maadudun koko limta. Naam. Lahu wonande mo. Naam. Adada. E limoore. Naam. Wa rabi'un. Nayaɓo o. Naam. Udda limtaama aydan kadi. Naam. Inda ba'dihim. Naam. Kanko sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Wiyaama kana lahu min al hamiri. Naam. Thalathatun aw arba'atun. Naam. Eyi. Naam. Ɓe mbii ko tati. Naam. Won wiiɓe alaa. Naam. Ɗi nayi. Naam. A nanii de. Qaswa'u. Naam. A nanii de. Naam. Won wiiɓe Qaswa. Naam. E Adba. Naam. E Jad'a. Naam. Ɗum ɗo ko geɗe tati. Wa qiila wiyaama. Naam. Fa dhi. Ɗiɗo tati. Naam. Taradafat. Naam. Mafñindiri. Nuuqa gelooɗi. Naam. Khayril khalqi ɓurɗo moƴƴude e winndere nde. Naam. Zil qadami joom gardagol. Naam. Sallallahu alayhi wa sallam. Naam. A nanii de. Naam. Eyi, won wiiɓe Qaswa'u, e Ad'a'u, e Adba'u, e Jad'a'u, wiyaama ko gooto tan wiyetee noon. Naam. Wa qiila wiyaama Adba'u, Jad'a'u, li wahidatun. Naam. Wonaa tati ɗi fof woni gootel. Naam. Alaa ko Adba'u e Jad'a'u, Naam. kañum en ngoni gootel ko, naam, li wahidatin. Qaswa, kañum ne woni li wahidatin. Naam. Eyi. Ceerno wi ala khulfi. Naam. Eyi, nde waawi. Naam. E ko ɓe waawi luurde. Naam. Ceerno wi ala khulfi. Naam. Ya luural maɓɓe. Naam. Aɗa anndi noon, wonɗo njannguɗen Aduman. Naam. Aduman toon. Toon ko ngelooba tiiɗɗo woni ɗoon. Naam. On noon ko sifaade ngelooba. Naam. Aduman. Naam. A nanii de? Naam. To haala ɗo, ɗo fergo ngo. Naam. Nanii de? Naam. Eyi. Sabu koko luura. Naam. Woni e gelooɗi ɗi. Woni e gelooɗi ɗi. Naam. Mbo waɗɗinoo. Naam. O ferdi ɗum. Naam. Koko luura ɗoon. Naam. Eyi. Kono Aduman mbo haali o ɗoon. Naam. O ari ke sifaade ngelooba ba. Naam. O wi kono wiide tiiɗɗo ba. Naam. Ngelooba ba tiiɗɗo ba. Naam. Nani? Naam. Wiyaama Adba'u, ko ngelooba ba ngannduɗaa. Naam. Maanaa nofuru mum koko seeki. Naam. Ɓe mbiyata koko taƴi. Naam. Abraama. Naam. Kana linnabiyyi sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Naqatun tusamma Adba'u la tusbaqu. Naam. Mbaɗo ngelooba meeɗaa daɗeede. Naam. Sabu o wiin toon, haddis amraha wasimi. Naam. Haddis amraha, naam, wasimi. Naam. Aha. Qaala Humayd. Naam. Oɗo wii, la takadu tusbaqu. Naam. Mataw o ɗeɓata daɗeede tan. Naam. Kono mataw omo daɗee kay. Naam. A nanii de. Fa jaa a'rabiyyun ala qu'udin. Naam. Ala qu'udin. Naam. Fa sabaqaha. Naam. Qu'udin ko ngelooba mo ngannduɗaa. Naam. Diwaani duuɓi 6. Naam. Anndi ngel kam ko molel. Naam. A nanii? Naam. Ɗum woni al bikru. Bikru. Naam. Min al ibili. Naam. Ila an yasir. Naam. Fi sadisa. Naam. Ɗo famɗi ɗo, haa yetto duuɓi 6, naam, ɗum woni qu'udin. Naam. A nanii de? Ndeen o waɗi course. Naam. Hakkunde mum e Adba. Naam. Fa saqqa zalika alal muslimin. Naam. Gelebel ngel daɗi. Naam. Adba maɓɓe o. Naam. Nanii de? Naam. Fa saqqa zalika alal muslimin. Naam. Hatta arifa, haa Nelaaɗo anndi ɗum. Naam. Juulɓe ɓe cuni heen no feewi. Naam. Wonno ngelooba ba, koko anndaama kam daɗoowo. Naam. Fa qaala, Nelaaɗo wii ɓe, haqqun alallahi, naam, an la yartafi'a shay'un, naam, min ad-dunya, naam, illa wada'ahu. Naam. Ɗum ko Allah jogii on garanti. Naam. Kala ko Allah ƴetti dow, o sammini ɗum e leydi. Naam. Ɓayri ko aduna kay. Naam. Eyi. Naam. Wa inna hadhihi naqa, naam, kama qila lam ta'kul ba'da wafati rasul, naam, wa lam tashrib hatta matat. Naam. Nelaaɗo maayi nde, aɓe jaɓaani ñaamde, naam, aɓe jaɓaani yarde. Naam. Yaa haba maayi. Naam. A nanii de? Naam. O toof. Naam. Jad'a'u noon, naam, ko taƴƴo nofuru. Naam. O wiyaama ko toon, ɗum wiyaama ko nofuru. Naam. Ɓe mbii ko hinere. Naam. A nanii de? Kono noon Ceerno wii, naam, al aqwa, al aqwa, naam, anna allati hajara alayha, naam, al jad'a. Naam. Wona adba ko jad'a. Naam. To ko tuɗa bi adba. Naam. Nani de? Naam. Mo feri o. Naam. Waɗi noon Ceerno wi. Naam. Nani de? Naam. Jimaluhu, gelooɗi makko. Naam. Tha'labun. Naam. Omo jogii ngelooba, wiyetee ko Tha'lab. Naam. Qul wi, hakaza jamalu. Naam. Omo jogii lil badri, naam, ahmaru. Naam. Omo jogii ngelooba mo ngannduɗaa, naam, taw ko mboɗewo. Naam. Al jamal noon, ko al zakara min al ibili. Naam. Taw ko ngelooba kadi mboɗewo. Naam. Khayril urbi, naam, ɓurɗo moƴƴude e Arabeeɓe, naam, wal ajami, ajami en. Naam. Wa haza fandini, naam, mbaɗo ngelooba, muktasaban. Naam. O haza o fandini muktasaban. Naam. Ngelooba wiyetee muktasab. Naam. Fi anfihi, ene hinere nde. Naam. Burratun sanaare. Naam. Sanaare. Ne waɗa wayno hotonde. Naam. Waɗa e hinere nde min fiddatin. Naam. Taw ko kaalis. Naam. Yawma Badrin. Naam. Ñalawma wolde Badri. Naam. Min Abil Hakami. Naam. O heɓi ɗum koye Abu Jahli. Naam. Abu Jahli wara koye wolde Badri. Naam. Nani? Naam. Eyi. O wi, "Ra'aytu Rasulallahi, naam, sallallahu alayhi wa sallam." Naam. Nani dey? Fi hijjatihi. Naam. E hajju makko, ala jamalin ahmar. Naam. Omo waɗɗi ngelooba mboɗewo. Naam. Ngelooba kana lahu jamalun yusamma muktasab. Naam. Haza huwa ghanimahu yawma Badri. Naam. Wa kana jamalan li Abi Jahl. Naam. Wa fi anfihi burratun, naam, min fiddatin. Naam. Summa kana indahu, sallallahu alayhi wa sallam, naam, bi jumlati ma uhdi yawmal Hudaybiyya. Naam. Ma ahda. Naam. Bi jumlati ma ahda yawmal Hudaybiyya. Naam. Ngelooba ko toon hirsa. Naam. Min al-liqahi. Naam. Omo jogii ɓirteeɗi. Naam. Ɓesɗi. Naam. Ɓesɗi. Naam. Gelooɗi ɓesɗi. Naam. Lahu haylun. Omo jogii capanɗe, naam, nayi. Laa o ko tati, naam, 30. Naam. Yaa o ko 10, naam, kon 40. Haa o ko joyi. Naam. 45, naam. Ngelooba, naam, ɓirteeba. Naam. Eyi. Wa kana lahu, ene laatiniima noon. Kafun heen 20. Yurahu ene jofa. Naam. Ilayhi feewde e makka. Naam. Duna muttami. Tuumataake. Naam. A nani de? Naam. Eyi. Nani de? Naam. Bi qirbatayni. Naam. Kudusi ɗiɗi. Walla mbiya sumalleeji ɗiɗi. Naam. Azimatayni mawɗi ɗiɗi. Min labanin e kosam. Naam. Fi kulli leyli. Naam. Kala jamma. Naam. Kudusa en mbaɗani jooni sumalleeji ɗiɗi. Haa kewata kosam. Naam. Wa jalla Allahu zul hikami. Naam. Mawni Allah, joom ñeeñal o. Naam. A nani de? Naam. Wa inna fiha, naam, ene majji kadi ghaziratun, naam, keewɗi kosam. Naam. Nani de? Yufarriquha, omo seerndanno ɗum. Naam. Ala nisa'i e rewɓe. Naam. O seerndanno ɗum. Rasulu, naam, kañum woni fa'il yufarriqu. Naam. Rasulul urbi, naam, wal ajami. Naam. Minha ene heen. Kama ja'ana, ana arde meɗen. Naam. Al hinna'u. Omo jogii ngelooba ne wiyee hinna. Naam. Summa arisu. Naam. E ngelooba wiyetee noon. Al baghum. Naam. O samra'u. Bi fathihim. Naam. Samra'u. Naam. O bardatu. Naam. On ne ko heen jeyaa. Naam. Marwatun. Naam. Ko heen jeyaa. Saadiyatun. Naam. Ko heen jeyaa. Naam. Hafirun. Ko ngelooba. Naam. Yasiratun. Ko ngelooba. Naam. Mahratun. Naam. Ngelooba. Naam. Rayya. Naam. Kono ko rayya'a. Hamza o, naam, rayya'a. O nani de? Naam. Njimri ndi bi maddihimi. Naam. Koko madda. Sabu noon, naam, jimoowo o al Iraqi o wi, a nani Zeynul Iraqi, naam, a nani de, o yimi jimol, naam, omo addi heen, naam, ma nani jooni, kanƴe fof. Naam. Nani de? Naam. Nani de? Naam. Sahibul Alfiya, naam, fi sirati nabawiyya. Naam. Wa fiha ata bi hadha al adadi alladhi, naam, ataytu bihi, naam, huna min liqa'ihi sallallahu alaihi wasallam. Naam. Wiyama ko 13 biduni adba wa qaswa wal jada. Naam. Tati ngala heen, 13 ngelooba. Naam. On jaltini ɗum toon. Naam. Saqra'u. Naam. Wadde rayya'u. Tigginto ɗi ɗum toon. Naam. Maddo. Rayya'u. Naam. Saqra'u. Sahaba'u. Naam. Adba'u. Marrala. Naam. Kamisla qaswa'a. Naam. Wa jada'a. Naam. Zikru khulfihim. Naam. Jangtaade luural lan. Naam. Kamɓe fof. Gooto fof. Naam. Saqra'u. Nani de. Sahaba'u. Naam. Nani de. Adba'u. Naam. Qaswa'u. Rayya'u. Naam. Jad'a'u. Wa ghayruhunna. Ko wona ɗiɗo kay. Naam. Bima zikrun. E jangto, ko ngannduɗaa ko jangtowol. Naam. Yatulu bi ene juutni heen. Naam. Zeynul Iraqi. Naam. Ata o addi, bil addi e limoore nde, naam, fahtimi, to wiya aldi noon. Naam. Ya alɗino. Naam. Faghtanim. Naam. Ya alɗino. Naam. A nani de? Naam. Kanko maana ne jooni. Zeynul Iraqi wa mo wi ma o. Naam. On yimi ɗum. Naam. O wi kanat lahu liqahul hinna'u. Naam. Qurayshun baghumu samra'u. Naam. Burdatun wal marwatu was sa'diya. Naam. Hafadatun muhratun wal yasira. Naam. O wi rayya'u was saqra'u was sahba'u. Naam. Adba'u wa jad'a'u humal qaswa'u. Naam. Wa ghayruhunna wal jimalu sa'labu. Naam. Wa jamalun ahmaru wal muktasabu. Naam. Ne waajo walli firi ni, naam, ko noon tan ceerno ne lelniri njimri mum. Naam. Waɗi ɗum e tartiibu on ke. Naam. Kanko ceerno mawɗo. Naam. A nani de? Naam. Eey. Nani de? Naam. Wallahi l'azim. Lahu ene woodani mo. Naam. Manaihu diilale. Diilale. Naam. Won diilal, shatun, naam, aw baqaratun, naam, yu'tiha sahibuha, naam, liman yashrabu labanaha, naam, summa yarduha idha inqata'a al-labanu. Naam. Mi tottuma ngelooba, naam, nawa galle mon, si yehi haa yoori, ngartira. Naam. Yimɓe mbaɗano noon. Naam. Aduna o no weli nde. Enɗam ɗam jawdi ene woodno. Naam. O, ka aɗa jogii jawdi. Naam. Te noon ko miskin ma ne woodi. Naam. Itta maana ne jooni. Naam. Nayi ɗiɗi. Walla won dammiri. Naam. Ko taw joomum yo ɓirat heen. Naam. Dañ heen, dañ heen maana ne jooni. Naam. Ko sakkori. Naam. O wi wadde noon, naam, lahu ene woodi ma manaihu diilale. Naam. Tar'ahunna en aynanno ɗum. Naam. O wi dayatuhu korɗo makko. Naam. Ene dayatuhu wiyama ko Ummu Ayman. Naam. E hoore muɗum. Dayatuhu ko nehɗe ma. Naam. Fa daya, alhadinatu, naam, awi dhiyab. Naam. Ko woni Ummu Ayman. Naam. A nani de? Naam. Taruhu ene jofa. Naam. Fi kulli leylin kal jamma. Naam. Duna muttahami. Naam. Alal buyuti. Naam. Koye cuuɗi ɗi. Alleti ko baan. Alhaadi peewɗo. Naam. Yaduru biha. Naam. Omo yildo heen. Naam. Min halledi tasaha. Naam. Won mo heetori heen surban jargol. Naam. Wala mi yulami. Naam. Won mo ngannduɗaa kadi oɗo, kosam mum tan omo yara ɗum. Naam. Wona ko heɓi fof yara. Naam. A nani de? Won mo heeriri jargol. Naam. Wala mi yulami o feltaaki. Naam. Min mbimo holi on? Naam. O wi bi ghawsatin. Naam. Du'iya. Aw ghaysatun. Naam. Ɗum ɗo addi El Hadj Malick. Naam. Ngol ɗo jimol addi El Hadj Malick walli faade deftere nde. Eeyi. Nurul Absar almuudo makko o jannganno. Naam. Nden haali heen ko feewaani mo. Naam. O wi mo a juumi. Naam. Naam. A juumi wona noon de. Ma woni noon. Naam. Deftere nde ko machine maana ni jon tappannooɗo. Naam. Kañum bonni konngol ngol. Naam. Kono wona noon no wiyetee. Naam. A nani de? Eeyi. Naam. Wonko camminɗa heen. Naam. Eeyi. O wi, wiyetee ko bi ghawsatin du'iyat, naam, aw ghawsatin yamanun, naam, sa'atun lahu qamarun, naam, uddat. Fala tahim. Naam. O yimi, naam, haa won jimɗi jeegom, naam, walla ko nanndi heen. Naam. Kanko ceerno o yikkiide sum ko toppon. Sum ko toppon. Nden nekka teere. Naam. Tan o wi alhamdulillahi. Naam. Lil ijadi wal qidami. Naam. Mumiddina bi wujudil badri. Ɗum ɗo addi e deftere nde. Naam. Taw ceerno fuɗɗiima lawde, hankadi ne o ari, naam, gila natti welde. Naam. Naam. Wadde o jooɗa ɓoy siro ma wa alami. Naam. Haa muuse kam. Naam. Ɗum tini ɓanndu ndu, ɗum mawni hankadi. Naam. Wallahi lazim. Naam. Est-ce que? Bi ghawsatin. Naam. Biyeteeɗo ghawsa. Naam. Dammuwol ngol, ngol ngannduɗaa. Min hallezi ikhtassat. Naam. Min halleti ikhtassaha. Naam. Shurban. Walam yulami. Naam. Bi ghawsatin du'iyat. Wiyetee ka ghawsa. Naam. Aw ghawsatin. Naam. Wiyaama aw ghawsatin. Naam. Aw ghaysatin. Naam. Ɓe mbi ko ghawsatin. Naam. Du'iyat. Aw ghaysatun. Naam. Naam. Aw ghaysatun. Naam. Ɗum mbaɗɗa toon. Eey. Aw ghaysatun. Ɗo ko ene waɗi en juuma ɗum. Naam. Bi ghawsatin du'iyat aw ghawsatin kilo waɗi. Naam. Eey, kono wonaa noon. A nani de? Naam. Bi ghawsatin du'iyat aw ghaysatun. Naam. Bil ya'i. Naam. Woto ko bil wawi. Naam. Yamanu. Omo jogii dammuhol. Naam. Ene wiyee Yaman. Naam. Wonaa wuro ngo. Naam. Shatun lahu qamarun. Omo jogii dammuhol kadi. Ene wiyee Qamar. Naam. Uddat limtaama. Naam. Fala tahimi. Naam. Anne woto weem. Naam. Atlalu. Naam. Omo jogii dammuhol. Ene wiyee Atlal. Naam. E Atraf. E Suqya. Naam. E Zamzamun. E Barakun. E Ajizatun. Naam. E Warsatun. Naam. Faqra. Janngu. Naam. Bi munajimi. Naam. Taw no toɓɓi. Naam. Wa qad hawa fandini. Naam. Kanko Rasulullahi. Naam. Sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Mi'atan sata. 100 dammuhol. Naam. Wa laysa lahu. Wa laysa laha. Naam. Zaydun. Naam. 100 dammuhol ngol ɓeydata. Naam. 100 tan o jogii. Naam. Ɓeydata koy. Naam. Wa laysa laha zaydun. Naam. Ɓeydataako alal adadi e limoore, mahduudi dottaande, naam, min ghanami e ndemmi. Naam. Naam. Ɓeytaaka noon wayata. Naam. O wi wa yazbahu woni hirsa. Naam. Assaata dammuhol. Naam. Ra'iha gaynaako. Naam. Iza wulida si jibinaama. Naam. Makanaha nokku muɗum. Naam. Bahmatun. Naam. To as-saghiru min al-awladil ghanami. Naam. Bortel si jibinaama. Naam. Walla ɓotel. Naam. Nayi dey. Heɓi jibinaama. Naam. O hirsat gooto e mawɗi ɗi. Naam. Noon woni aada makko. Naam. Ɗum noon o wa yazbahu. Naam. Omo hirsa. Wa yazbahu ne hirsa. Naam. Ra'iha gaynaako. Naam. Assaata dammuwol. Naam. Iza wulidat si jibinaama. Naam. Makanaha nokku muɗum. Naam. Bahmatun. Naam. Ko bortel walla ɓotel. Naam. Min duni ma wazami. Naam. Taw ɓeydataako. Naam. Taw ɓeydataako. Naam. Ziyada alaa heen. Naam. Anani. Ko nii de haala ka. Naam. Eey. Naam. Sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Wa ma atana. Naam. Araani e men noon. Araani e men koy. Naam. Anani de. Iqtina'u galɗanirgol. Naam. Al Mustafa cuɓaaɗo o. Naam. Baqara. Naam. Nagge. En nanaani Nelaaɗo nehii ɗum. Naam. En kaalnaama ɗo. Naam. Pucci. Naam. En kaalnaama ɗo gelooɗi. Naam. En kaalnaama ndammiri. Naam. Kono noon, e mbaam puccu, naam, e bamɗi, naam, fof haalaama. Naam. Kono noon, nayi kay, naam, o nehaani ɗum. Naam. Lakin mudahhin biha, naam, o hirsinii ɗum. Naam. Maanaa ne jooni, an ahlihi l harami, naam, koreeji makko ɗi. Naam. Eey, won wiiɓe hajjatul wadaa'i, naam, o hirsi ɗum. A nanii de? Naam. Kono kay nayi kay, naam, o moftani ɗum. Naam. Sallallahu alayhi wa sallam. Naam. A nanii de? Naam. Eey. Naam. Eey. Fa haythu annahu, idan fa haythu annahu sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Daha bil baqari an azwajihi. Naam. Wal udhiyatu min akbaril qurbi. Naam. Wan nusuki. Fa adamu iqtina'ihi sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Laha. La yadullu ala karahiyati ittikhaziha wa iqtina'iha. Naam. Wonaa wonde o yiɗaa ɗum de. Naam. Balil baqaru. Naam. Baqar. Wahidatun min iddati haywanati. Naam. Wa mumtalakati allati lam yaqtaniha ar-rasul sallallahu alayhi wa sallam fi hayatihi. Naam. Won ko Nelaaɗo jogaaki tan. Naam. Imma li adami wujudiha. Naam. Fi baladihi. Naam. Ene waawi taw ɗi ngalaa, nayi ngalaano ɗoon. Naam. Aw zamanihi. Walla jamaanu makko nayi keewaani. Naam. Aw li su'ubati siyasatiha fihi. Naam. Aw li ghayri dhalika min al asbab. Naam. Ko haɗi mo ko nehde kay. Naam. Wonaa wonde o añi ɗum. Naam. Walla ɗum moƴƴaani. Naam. Walla ene harmi. Naam. Alaa. Eey. Naam. Wa abyadu daneeje. Naam. Addiiki ngori. Ngori. Naam. Haza fandini albadru lewru ndu. Naam. Mursiduna peewnuɗo men o. Naam. Wa indahu oɗo ngori. Naam. Ene ɗo makko ɗo kaana ene laato. Naam. Kullal leyli kala jamma lam yarimi. Ngori o seerata e makko. Naam. A nanii de? Naam. Wono hadis kaalaaɗo. Rawa Abu Na'im. Naam. Wal Harith bun Abi Usama. Naam. Bi sanadin da'ifin. Bi sanadin da'ifin. Naam. An Abi Zayd al Ansari. Naam. Marfu'an ke. Holko wi? Naam. O wi oɗo hadis. Naam. Ko da'if. Naam. Hol ɗum? O wi addikul abyadu. Sadiqi. Naam. Wa aduwwu Iblis. Naam. Yahrusu darahu. Naam. Wa tis'u durin. Naam. Hawlaha. Naam. Ka jogiima ngori ɗo galle mon ɗo. Naam. Ngori o reenata galle o. Naam. Reena galleeji jeenayi. Naam. Taariiɗi galle ma o. Naam. Wa kana sallallahu alaihi wasallam. Naam. Yabitu ma'ahu fil bayti. Naam. Ay oɗo ngori. Maana o waalata koye Nelaaɗo. Naam. Nelaaɗo kala yonta ngori o toon wonata. Naam. A nanii de? Naam. Sallallahu ƴettaama Abi Hurayra o wi. Naam. Anna nabi sallallahu alaihi wasallam. Naam. O wi iza sami'tum siyaha dikati. Fas'alullaha min fadlihi. Naam. Kala ɗo nanɗon ngori ne joggo. Naam. Ñaagaɗe Allah e moƴƴere muɗum. Naam. Fa innaha ra'at malakan. Naam. Annde ngori o yii malayka. Naam. Wa iza sami'tum nahiqal himari. Naam. So nanii noon mbabba ne hana. Naam. Fa ta'awwazu billahi minash shaytan. Naam. Fa innahu ra'a shaytanan. Naam. Nanii de? Naam. Eey. Wa minha aydan. Naam. An Zayd ibn Khalid. Naam. Qala qala Rasulullahi. Naam. Sallallahu alayhi wa sallam. Naam. O wi la tasubbu dika. Naam. Woto en njenne ngori. Naam. Allah bonni o ngori en. Naam. Woto wi noon, fa innahu yuqizu lis salati. Naam. O wi koko findinta yimɓe. Naam. Ɓe ngummo sen njuuro. Naam. Sallallahu alayhi wa sallam.